to karaneni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam to karaneni hey si ajabi kela mita yoni lubaki na fikiro Waduh, kepada mana lupa? Ini ya bebek tu. Simtawi madom, simtawi. Ani nene mau ya tane. Apa nama? Ari. Pada apa mau lupa? Ada nasi tidak. Ari. Ari hado. Ari. Sokora. Ini ya arwa. Si atawali lando simi yehi ka yuri den arti ante nene ma o mo ayya talon. Si don tulti haray ko mi arda no kane. E yo ko golle den ni. Ari. Anki gondu mi yewtu. Daro asutila eka kondo wajindi tu Na kermes ni yaw no. kermese kondo ni War bis jo ben tu no na mi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam to karne ayat ile kon hande kasu sina ka kondo ma kasu eka Pengen lala, nanung kok kawan wade, kau nene mah, kau jerde, Na. acikir undong hari, ardo. Oh lagi. Kau yaure ka, wini kau yaure ka. Kau kana nene, kau hanking ka futuro, kami ini mau lo futuro to, kami yata kajami kau mi aci. Mi ari do ko talo womo yaade kanko womo iwri ka kermese wo ko limo joni no bay Allah wadi on wadi terde do yo mi arde do yo iwde ka jaamu mi ara si a fille tike dum simi honki ma joni Oh harno loto do pade ma. mi jokuma mi do yaade mi ar mi senni nula be simi ari mi ke tokara nene men seday men sendira ko be cholti si dum tulti ara mi arda kajuma mi fanki Ta kono to kan nene makko te ko hude men dubbe Allah mo andi ba makko no nyaadiri mo andi ba makko no nyaadi buri nyaande baade bay ko do mi were ne mo joddo mo lotude pade makko ko non defe ko ndi on haylo ndo ko non defe mo haylo amba yettini Allah jibba lamba se amari bi debbo hewtudo e madno bini ende o nyande ko andeji andi kon mi malantam ko ida jogi kay jawat to maka professeur arda andi yaay anda ndena ron taw o ka hanki ske minandi ke maka telefon para fuddi me ugo o na yo sakko ko kama wali go seke mi anda an souvent do ko ma wada peda yanko kon to wa darnaka on don andi min e makko ko saabi e bogoru min e gobul men seedata fu donc min ko faala tigi marla talando la ngandi kadi fi on so ari kaji ko to ko walta masina to non ko a felluki pellet so ari kaka an wari na de ka goddo kaka am min alfa wari ko billahi ne na yinom babe mon bebi na endu fekki est-ce que ta naninde be mawbe mo pentaw buri picca ko leeru taw be wondo ni nango mi anda ko ala ji onno mun juru ka ko onno mi anda mi innuma si tawi tun janno yutirba ma seli on jona hombo jiwbe no duude saare nde mainde seli on jona mainde mi seli ko hakkunde ni Allah sibe mawbe nangiwa sibe la juude ma sibe nangira ni e hirsila be fitti ka bobe ala lan kono do no wadde mi sela tamo fi min ngam famadiri goy ko won tun aynata mare la awola namo asus tago iden famondiri al bayda andimmi a woli dum mi rondo to ma don pita joni min kono mi fala ko ya walla no meba 50000
Miami di mano. Mi ala. Ah, e dan ko ay Mi ala. Billa wa jouer tata go ka play. Gasi toujours min go bi fi poulet mi terto do woni. Na bon kombo bonni maleto. Ko min bonni na jetti mo bayi marki ma bir ndum jettuda maleto libula ka leli. Ay go mako ndakkon ko yaro nan de ka taw yawdon 2 jours bon. Na la ni ma. Nga ande kam jota place ko dum. Nyaaja kay poulet. Jettu poulet ma o ye tas ko fiya. Ande nyande on ki kala jetti ma. Yande men tek mondiri kam. Kala min mi ala baba. Ben taw baby na ende fetto mi ali na. Ko yendu fetto do piyata na mi ngalfa. Andi ko mi fala. Kono kikiro na do tirde la Miami de go on kunan do ko wadande be. Fat fi don la halande ma daw. Asikte min balde Allah ni rayni. Obo. Si hore ma yurma taw ma mi hore Allah yurma. Afami ka. Ayo gore ma ko gore ma ya he jerom ton. Si babe ma kona ngima ko be wadu ma o ko angandi ton. Afami amitié men on dum non ko apara en continue ani la. Vie privée ma hellan do on shokka juude. Voilà. Da yaade mi dara ko on mi régulier ta play. On tarifa mo jogi da ko Saudi. Kombodi anka. Kombodi anka. Oh do kombo Saudi. To telephone to kara nene. Ona no so ni no. To kara nene. Andi ko jogi ma. Sago la sago ma. No. Min ɓiɗɗon a foltike la won harami maayi tokara nene on waɗi fedde min noon oɗo taw affaire téléphone on o yanti on ɓay o watti joni e milimolo futuro koyo immo ɗo o yalta mi landoma wiya hari mo gollude ɗo annene makko an noon yiɗa andi miɗo andi feedo mi yahayno sefaadu yiɗo andi miɗo andi hari on tuma ka njula musu min ko min geri ha yaltuɗa e dommuraade ɗo njula musu sina ka côté escoro o jooɗi haray ko locataire camion hay ɓe wiyay debbo sa yi marɗo jawdi ko wakkiliɗo ma waɗɗo aventure haray tokara nene yalti lekkol si a wowli ɗum simi henkitema ala jangacce ala ko fiyon hara ko fi hon min miɗo andi taw annene makko ko an faala ukkagole an joni noon ko piiji ɗiɗi min daran ɗo mi wi'i min ɓiɗɗo an a borjiwo ko tuma mi annihi min si tawi noon a faala ko yimɓe ɓen yiɗi mikon ɓe hooli mikon ɗo hoolare an nden caaba yara follere min naɗo wona onon a wasimi ɗo woɓte kadi ko ya fermu ko mone ma ono ko wi o yatti lekkol kono ɗen Allah simi juuli mi toroto Allah yo Allah okkan suka haysi komo yitere wotere aro o wiya miɗo fa la o ngara mi okki hay teŋe ɗen mi waɗanami miɗo mari a pillitike ɗum si a pillitike molma onno mettanma onno moltoto ñowliɗo ɓiɗɗo aɗa décision leyɗo ko ni o reedi o ya garenade o hande ko jiwo fewjiɓe ni gorel makko fof hande no wakkili no yaade ka namin tindini o nan tindinimo namin mo wona min tindini mo yaltu o karnene ɓiɗɗo waɗe ɗum assalamu aleykum futuno ko ya natuka nder salon am si ɗum tulti mi wona e sago laamu ɗum noon gere to mba Allah walli gono heɓimo tan faala waɗe buyo yara haalama ala to ko karnene a nani ko yewtumi kon mi nani ko noon mi janngay simi wowni a wowliti mi hakkete ban mi bardake joni ala jemo duwa jangude o duwaka jangude o way nene makko e bam makko janguno faransi ay ono yiɗon jangi a ɓuran ɗo ɗo jangidi ha hande en woli faransi hakkude ma e Allah en ɗinane de ono e portoɓe si ɓe seeri ke ɗon wooli ko mi wota ko mi jangi ɗum mi yakkititaɓi on ƴeew janga seeɗa accu nani tami barde nani ɗumɗo mi anda tun ko waɗaten men hande kono accu nani tami barde nani mi ɗa haala kangoy Allah dando jam o so ari ɗo joni pelleto lamɗo ɓiɗɗo mane jadi kawo janga anti mi wowni mi warkete joni mortoto ade awa ɗum wona hamɓe faala
wana befa Dara. wana befa Dara yerje ida falala. Dara ala je wallahi ko min fala da wala kanko kan burayma. kay go few Ari ambo. fan ala je Tokarnene. Pankani da ufi tu ngi sud. Ano kambe do diget me to atira. Sabe que ninambi avaka. Ya nen ko makiti. Nyalbi. Metiana ngi ni langi na yedi. Subhanallah. Ya. Mbele bana mvuru muza mimi. Ya uli ne pa, era dépense l'idée. 60 millions. So na ma fi l'idée na ilabe. Na to do watte. Dar ma fi kala ko welta bemma. Oda dum no bay dan de metti fi. Van. Idan kam ma metti fi ya so da ma fi l'idée ma e jessa. Dar na harana ni ñew. Anane. So da halabe. No, ba se be don lana be ko ne ma fe be faamu. Ana langande be yalti. Yaw ndara dum. So de ko kala ma fa ko wadda. Fo no wala. Anani? Ila abdu. Wala suppu konko. Na nyawli ne na kumba en to yandi sa ide mabbe na jango si Allah jawi. Ara so dal ne bandande ne bansiro. Pa yandi Allah jenni metti fi wata ne bu ton kadi. Aw. Bila abima. Oi. Ani di jalan ada ya. Ada. Mama. Ada. Oi, bigo te kera talangan ni. Mai cuma ya. Aduh, kita mau. Oh, di wadah. Baru ngambil langsung. Dia jadi telepon. Uno che mi telefono. Então, mi non ha mi futima, mi. Usi telepon. Nyam sa ke tudo dega. Tenya na foto ka tamuka. Ni kan sabu ko hade kan bene na beset pa. Ah, ma amin kini goy. Ni na wala ba ma. Ni la bada ko la so. Andi do mi go mi fala. Aks ko ya ga ta ya na tindo arti. Ara ga mi soka ma ga tuwa da ni se be idema. Benang kaya ako Bila mo ka ko be waray na. Iya ma masuk bandar. Oh, yun dan ko watte. Apo den si be waray ke. Min kumana to miala jay den ken kala mo tawas ko waray. Abi. Jonno babe ma be piri ma der ro ayal ta bloki ma telephone. Kono yidi to. Ayale ko ma pitimiari. To dum do mapi. Piye dum ni ba. Mi da mapi na joni be na ma pitimi na ma ko profitimiari. Ni no na mi wada tu possible fiye yi. Dan fi ma go welta la ko ka. Hakko be fala be wada honum tigide mi ara. Anane min ko ya ka su min ma da tu possible yi. Afam. Min awata ngol mi wondo ko su ke manda ko le ro warta man. No, mi ara. Ni ma. Ko no mi ande ta ande. Ko ala telephone. Min wal ko na bodana. Ande ko mi fala. Meri de kata uja piso anga. Sa uji piso anga. Mi jonne te Ama telephone. na ba benan. Kande ko no. Abbola min ka suuda à partir de 17h. Mo da tout possible mera fami. Ko min ni abbola ka suudu si Allah je. 17h.
Oh, tadi maaf, nekat mau gak non non ma pina na sere de andi babe mako be wondon min la ngandi baye mano nyaa jodi mo jodi donc il va me fala ma yande Iya, udah. Kulo rombo ni. anko do war men par mo na Ini ngin ma are. demi tinna yi kadi andi sa yedo kadi mi anda arta jula arta di manda Mi are yaran. Mi ngin ma are billahi mi are. non do mi tan ko ni fe ale ba go kon go lo kan go la woti ndar go sira ba go te ko penso Ani mi ala pisi to fia na wata transcripts. Ani non ko itira ko je mi jonet. Vamos ficar friend mi ala. ko je o no do ko sina no kan ben min ka ko mi tira ko anti dandi Ani non ko dépenser je denne. andi ko tapansi jidini Ani la jonu de madi ko non ani ko dino preuve cede mi do ma mi sorta dépense. tertu mi ko mi fanda kadi mi jokka ko sina Ay nyande trai sudah la na nyande mi do. tertu mi da tan Fia ko. aku ka to ko ne ta du fi ali ta ali bi Soda kutira ko nyama nani. ali so ga grade ver uti nyama Oye, control. grade ver mi amata so da bisa Tamat muka. so da bisa den Lutu di wada. mara di non ka fi jam Oye, yo soda ko kel nyama. so da kel jam so da futti Aku mungkin sudah sudah banget woni. Nano miara. Kono min ko ela kisa tindara na ine. Nano no miara. La kita gitu. Io non devo andare a 12 al catre. Huwa ze mini zero katra to arba ni hayar. Ma pensa be ya ta juo sono ka. Io non conosco fatto tu, ma poi la gente tra ba fanga fani. Ko kida kono selu. Kuma chida. Ka bel tan ko meri ko. Ini yang kaki. Oh, sa ya ta. la giù. Selu dispo no jo ko mini no mara nyari ka. Ai. Oh. Nyam. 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 Jo nan sa ga somo. Ya. Aduh. Io. Allora, curang. Oke. Bello sacco, fene.
Babe, ma ini lang tuh. Allah wallima. Hey mi jula. Dubaru ndu. Hey. Hey kan dubaru. Hey. Hey. Tokarane. Mi jula. Mi anno do jemma mi sikkude ala. Sim. Tutima do. Ma mi don kima tawtude e ndem ko taydo. Na ko sikkula. Feju ala jula. Mau belum suka dengan Ngambuni burio. Yar garu italando modi. Anga nati sudu ayal tata. Apa bom? Kok kadi sini di resolve sama kala. Nak bilang tadi. Susingerme. Iro susingerme. Ko yutu don ko chulle to jop nam do ko merbe. Mau bawa tani. Ya, itu. Itu nawat barki. Wada iko bemma ko iko. Kon atigu se accali simi tawi ma ndi jare ndi don. Mi bebinte. Mi yewtino ma oyatuma bari ko do ari mi hala ni mu se bari mi taw arudo min di jare de mi andi kan soda ni sa accal ni babe ma de men jaso di pa ala jenga gise ko mi wola na de ko tani ra wala ji apate onni yo li ya yo yo jokku ay don ko baggu ben ma min kadi mi hollate min kadi ko bigum ay non a wi a tata mi hollate ben non afi dani Ano dah sako demo. Ini biar kami mungkin mampu. Kalau ni ang kadim dangal di sini. Iya no. Kini kok naman jokku dah ni tu. Ene aci bilang. Angko fio no se combari ngawan dong ajak potomo ti fe tu. Se come ara ti toujours distance. Munya. Ande mimi monataka kome. Papa awada kinugo wala sheria. Ani mfono foto mama. Bali do konte je. Yeah. Mfono foto na. Tisene tendo ko wanda ndo. Simi piu hora ma. Ko mi peve ne law. Hani de bido yelta ni to korane. Andi sai bido aina kunju tasikkude. Unganya nani ko do ang halalu hale. Kono si tawi to karanene hande o fewi ko min o fewani si moƴƴi ko min moƴƴani fo ala bembi e kiikiiɗe mi yaɓata joni jungon juulay mi yalta e 4 heures du matin tum min mi yurno chambre makko mi tawa himo waawi ko min finnitamo nayi momo o wowtay ɗum noon kadi joni ala je joni oɗo no yayirayno ni soirée wenna mo yeeyi ka kermese on kermeseji yalla dandu joni ɓiɗɗo ma hara ko hewtuɗo wano tokaranene ka fewndi ɗo imo jalbiri wa porere hande koɗo ngol ɗo fof no fandi no wolantala Amadou pisanteje on ɗo on wonnilan fi makko kono dewgal fi dewgal ɗon mo acce wiya so waɗi soɓe de mi okkay min yeeyi immiɗo kami jombayno ma heeyi kami jombayno ma na hari kom paranti kami on ko puyɗo no na pisantejo kono jiɗin ɗo fof kanko jas hay ndu woyndu kamen ɗo min ko min waɗno négocier on tuma a ganda on tuma halla jogi siru kon kuyimi prévene law ɗum woni de voyami parce que a faa bon manon kadi tana na kana fi ko banton mais andi so tawi ko an ano wadde ko ma an kadi ndara anda ko honno wawata haɗirde ɗum ko hana ɗon kara voilà ka jiwo ka ɓeygu amen ka gore amen ka miñirawo amen ka jajirawo amen c'est pour tout pour nous quoi en fait mais quand même c'est par rapport à mon ami ɗum mbaɗi ngam non ma haalande seeɗa
Pero no fandi mo anda babe mako quartier do. No fandi. Ay rewa ben feƴƴanandi babe ma. Be nyaadi ha mayda. Me kamɓe nyaade maɓɓe si Allah no muuyi. Aya waɗu ko ɓe yiɗa ko ma waɗa ɗum ɗon je le sais. Jon ɗum ɗon fof yo waalo maya accino mi lando ma. Fi Abdourahim nonji mason jo. Yo, no wawi mawgol suudu. Miɗo yi Abdourahim no ma'i étasiru lappindu min numa hay porto ari kellani mo waɗi mo applaudisse. Ko ɓen ɗon ɗo mi hokkay. Kono Abdourahim so ñaami yoni jawdi abonam abbo yo aru yo ar on ɗon ko saɗi ko tooli. awalande ɗin ko ɗi mi yiɗi ɗa andi heyi so a yi ɓe wonde ɗo simi yiɗi joni wan Abdourahim ko pay ko ni i kunno on jombani en hihi on ɗon ɗo so ari hiwragolen ko to o solata andita noon to yergue kompule baba o yadda mi waɗa o ñowaka andi fawete ɗin ɗon andi mi hokkoloytama igare yaye noon si ari andi miɗo anduma miɗo anduma kono noon heyi tiggare yaa si hari ko yayira ɓenje si nene hari ko fi nene je tawi min bayni makko owaye inne si a naari tokora nene ɗo fay ko yagal makko partition o waye ala jen ɗum ɗomo kala holtine ɓiɗɗo mo kala dankoto ko heeɓi kono heewi ko mi ñawlino métere bobo andi métere bobo en ɓen no wayi kum maɓɓe ñametaki on tigi yawno hari on tuma kanko kadi mo wadde lakkudu yagal fa larme mi yeehi métere bobo mi ñawlimo ha mi tawi yomi fewjamo min yeeyi yaltu nata maçonnerie ko tuma o ɗumannike ay métere bobo hande kankadi ɓen ɗo heeɓi jawdi ala jen naate ko no mitti koje mi tawi koje no woodi hande noon miɗo faala yaade kalluje ɗo kono ñande o ñande ko nduyaade ñande o ñande ko nduyaade ngenaki haji miɗo majjiwo jombeteɗo ko bajjo kutuɓe e dormi ñande o fi o fewjeteɗo dewgal ngal ruman no woka jaami onon kadi woni seeɗa ko ñamlotuɗon ko suuɗo mi heɓay balewu noir on heɓay ko ƴeewata ko suuɗo andi yiɗa yaw ko andiɗa imamu mbayga ka café on ɗa jotto ko minen fo jotode on bete ko minen mawɓe ɓe hiɗande ko moƴƴi ko ɗum wasi ɓe ñaaɗandema sabu maɓɓe fo gayna e kono an ɓura fo fami ɓe ɓuri e tañinade a yalti école ɓe yaltino ok min mbiɗa andi ko sabu on waɗi ha ɓe yaltinma ko sabu gore jam est ce que donc kominatama gore jam on si me parle ken quoi ya perdu tamma andi o moy sa wara sa maya fi goɗɗo mi taw hara mo mayata fi mum mo mari jikke ɗum woni ma wala jikke min e makko min andini depuis ça fait presque 10 ans c'est bon ko tumi landakima programme ji mo mari jikke ma wala jikke mi tefa ɗum an ko tumi hane min ni mi tefa ɗum marila ko resɓe jaranowo hersima noon sabu andidiral ne ngalga juuti sina ɗum ko mum simi wona simo mari jikke ma mo wala jikke ma ko dugula ɗum ko laawol mo ani min ɓay holla Allah ala ko koɗa ɗon e woɗugo anna mi landema ka ko min newajo la ka immina ya no min mina kayma ara ida immina ya mi wata yidi ko metti no hewtudema mi jooɗo ko metti ala hewtude hen na hande mi wondi ka on mo yiɗa ɗon sa mi alanima tout ça mi alanima mi wondi no ay sina hande wondude komi ko annduɗa mo lambunmama andude par ce que an koye ar hoota min noon ko minen wondi bayde tout le temps ɗumima sabu on ɗon ta waɗi yedda famille ma on bonna carriére yeddago e famille amum andu ko ɗum respe jarama ko men a faami min simi anno ko ɗum noddirnoɗa ala hay mi yaratano miɗo wuuɗo manam mari golle harana fiidi haalaji maɗa miɗo fuuɗi ari la sikka ko wondi en pourtant la sikka hara e dow koya yewtan ko walaniɗan fi bébé an tawno koya wolu bébé an ko boni ɓe fi yalla o yiya fini ɓeɗo weltinaa voilà mais ce qui reste il y a ñande juuti laaɓi on va se retrouver encore donc non Assalamu alaikum.
Waalaikum salam. Alaga. Jantung. Mana aja? Jantung ala apa? Alhamdulillah lah. Hey. Apa kata juga? Ala jindi. Bejam. Bayang tinggi. Ji ngilenge nangero. Allah tentu. Sejauh tak. Wallahi kanangen wuli fatawana sere. Kau tak kebal. Awane naray ona ko juti adilan kamondo. Ara min ala jende wadduno yotere. Ara ko min benyata agrahi mandas be holliyo. Adraye mason jong. Wala mason yoji. An o fogo min golli kono. Bata on tuma ngal dra foto on kalan sena kiga. Luwadi. Anti. Ngaji gasere. Jantung. Ara ko fi aset mo. Tokrane. Hare mingi ala jembe wadno hare mi ene mi gire joma do fi de gaso na farina si hawni joktina on bi din foko sabu mi ala jenne mi do holndi foto na sele men bolli di kadi modde ko be diwal men do ala maso do ko le wondam hare min kano mi so do mi fi de mo fala fi resulo fi de gaso na farina mi andal tay ala jeng holli on Ada orang ni bes dikelam. Yang sekolah kayak yang terendam proses nyande. Mau nih. Besok bos. Baby lah. Oh suka guna guna amen toh. Nah. Wondir. Wallahi. Oh londir. Kono ko masondo. Mafaya Asia tu. Toko hami na. Wallahi kono wondir. Mene aw. Sitai bayi. Hare ello alla min kan mi yidi ko wono tu yo taw hare ko jon sobe wallahi ko jon meti hare okkete don kadi hare ni wallahi ella o ala amen e utina ben kan mi jabi e alla taw ko jon balda onda de jon balda alhamdulillah rabbil alamin walidani so suko wasin ini ke hande na futi fala sina fi jombo go dewga sunna farilla wonna de mabbe bido wakkili wonna de mabbe onon kadi moga membe en andira ka dimpi nani ko do wadi yalti fi o jomo kon me inshallah Allah taala ko jomba su jomba go mi don kon taw kadi aska be inshallah ajesi muta wonde e makko on tigi welto do e salga mi dum ga ko wadde ko wade mais si yo hande la fi wonde mi do faala ana mi wonde ko nen inshallah ta ban ga to mi do ko andi e ko ko Pai do tande be mo fa yalti ni mo ko Quran benadi mo seda mo jam e ko mo Allah ko wala ne ko andi ne wo ko jannata fi ya hebo faru ga fi wata bo idan ko nafsi o mi janggal Al-Quran to ni wula mawo alhamdulillah ne ko on to le hare mi no ga yetti na ari mor men adlo ko ga janga kon alhamdulillah mo be no ka te ga andi menen joni ko arko ina ko faala aji o hari edu ko tuna ba awa mo de ta yoni be ngi awa ne joni mi yetti to ina go lew fo la fo ne ala ital do ga tapanga ga bini al ko jara jara awa mi ni ba ji o jara awa jara ni awa ko ra awa Kuno daran do da hawjan lang nanda ko ni miro mo gida. Ko mi ne na ko ya. Ama ul bina go do billa. La sikara na ni bi piye ka mo. Ya ne mo ni ko mi anda et sil ko ya timi ni ba ni yar ga dandi ko jama mi wo yar ka. Awuri nganda fuita. Men da fu de ba ma jinde la do do bilam dur. Mala ko acirale ba. Ko dari do déplacer la même mi resika ko wonde important. Biye do wo kanko wala jikke ko no jawrida joldida no mi halni mo mi hedsumo ko du wadi ad mi yennam mi hedsumo her sa jang me nyanga nay accirino andi a jamana no berden quoi si fami marla ya won découragement ma anye yan ko dun de wadi ko no dudu la spécial fi dun don to andi ko dum bendata pour le moddo yaw serde marla so yara mo fami kino ko wala jikke mi ando ya do yeso
mi andu e ɗum yeeso si mi andunoma mi renoto ɗum eɗo yeddi mawɓe am ɓen addi ko non simi nangi maari la ay mo fota fergati wol simi nangi mi bonna fi makko min maarata ƴettata go jurma ko ɗe naata ka teteyamo yirdindira min maarata no huɗa min lan hakka ɓuri mo min famille o mo andi ko min jomdi leɗɗe alara ko sa tawanno ɗum tellement énervé tawmi hay mono mankiri lanta ko mi wonnomo billahi ɓernande choki hanka mi anda ettiri mum tawmi seni minan illa walla ne ɗani ɗon mi fuɗo tummen min de désordre jinnalan accuwan famille ɗum ɗo simi memmini désordre haalilan ala gosa ko ɗon gani ɗum bida o haali ko laato ça moi j'ai déjà géré ça min mi gaynimo wolande mi gayno wolande mo ɗum ɗon mo andi min seedini mi andinimo noon ha o maya to ukko hakkude men e sustayde ɗiɗo e yimɓe ɗiɗo no welti hara ɓe ari ɓe won titanmo ɗum ɗan maarila ko lay yadda ɗo quoi so wasijo quoi ɓerɗe maɗa fi allah wala nawide seeɗu ɗon hanka gaydi oɗomo faala koye seeɗu quoi kam mi haalanimo ɗum ɗon ko hanka gaydi fi allah ɗi allah mi andi on to wona milan mi andi on to maarila wona milan quoi fam mais andi ni c'est bon yo taba ma son kali quoi mi misère non misère ɗum ɗo nani noon ka samon gaɗa dega ka bambinay ka ɗaɗi ko ɗum ɗo gattuminaya jawa degere mi woliranama fiya yew hoccanamo laɓima oɗo maargo fof tamayna mi yasera tout ça j'ai déjà géré kon ara wondelam alfa walla ndema ɗum ɗo mi jonnamo walla ndema ɗum ɗo mi jonnamo arle mo andi peut-être goɗɗum ɓagandi jonnugal min andi ɓin là ko fottitemi makko on se rencontre avec lui je prends mon propre d'argent je lui donne on ko problème non non kanko anda ɗum koy non kanko anda ɗum walla on kanko conseiller la woni est ce que je l'ai demandé j'ai besoin de ce conseil conseil non dara ko yende a sela o hokkidira e won j'ai pas besoin de ce o hokkidet yes min jeehi min mi yeehi yergue an anda goɗɗo no waɗa piiji go sina tuma min mi fuɗɗiti eyyi ɗum ko yewtuɗen ko mi yewtidi e Mody Alseydi nden famodi joni hino ko faalami ko yunkum mi ala wadde numa suka e mura Allah wadde suka o Abdourahim mi andi ko soobe o wondiɗa o wondani sa yi o ali haka furƴere suudu men ɗo o wowli o tawde mo tippi ka tii joni hino ko faalami ko ɗo o min en torino yo Allah nene Asiyatu heɓu dewgal Allah addi Abdourahim o ko masojo woodi ala min mi hokkimin baba en joni hino ko faalami ko ɗo miɗo darde koye nder yontere kutuku wurtumin wadde mi haalnide suka o sa yi wari kama ko ɓayimo ɗumde ko tii ala jeen eneni ko joni on acce ha mi hollita Ceerno Kajjato en ene yergue min naami tuttowo ko tutti o gayna kadi moɗita ɗum min mi hokki ko an andi ka ko min sida ton hokku wi ko yo maccu mi hollita ɓen ɗon kadi haare ko men jooɗi ko ti walde on ta yawondi accu nani accu dey simi inni mi hokkitiri ko jiwan ka ko ɓen ko goreɓe ma e ko natata mi anda e honɗum e moƴƴeɓere e sulpaɗe ko min andi ɗum ara wattali nani ka hukkange ɗum nani minani joni yaa ka hukkange ɗum dey ko teddugal ma miɗo daarde ka juma ka jamin ko ɗon miɗo yaade ɗo mi hollita mawɓe musidal ngal min ɗo noon mi ala wadde e ɗiɗi mi hokkitini Asia jaka seede ma so tawi noon ko fedde wande o ɓaysi mi rondike ɗum ɗo mi haalnima Asiyatu dita en a yi ɗo feerira ɗon annay ta toɓɓe ta nene jooɗe taw jooɗe ɗo mi ala joɗa jooɗe ɗum nene taw laɓɓe joɗa nan ko innuma kori accu tati faade ɗo langal o yaa jukki o ha o jobbama kacca sa jukkima o jobbama sino mo moƴƴori ɗum mi ala yude ko jomma to oy o anda wona kuma woni ɗum andi tension wota yelanmulan tension ñiranaki o tension ne e sukkude min mi ala nande koye mbe ɓe woni wolande lambo aɗa elide asiri jobba ɗiɗa noddutamo
Kanko la lo de. Go kusini batere ko hoto bona ta sansu. So jokki jombaɗo go. Fanni yiɗa jokkude jombaɗo goɗɗo. Sansu ma o bona. An ko a yiɗa ɗon jokkanede ko ɗum andata woɓɓe kadi yiɗa jokkanede. O yawnijo bama. C'est le monde de oh, il y a quoi de fan à l'heure où même. Les filles, la tête est filmée là. Ni da nan go yindo, ni da fi nan go dinde mala. Ni da fi on non ko wara dilando yo wondo. Ahida. Fi ma. Wala wolande. No, nene ko fi ma la woni. Mi ini ahida. Ko gonga woni wodi. Ida wa to ko jomba do goddo. Ni. Yakata ko haɗa tutana mi ko gonga min ma wona sanani ko mi wolan mako si ananani juk waɗata ko faala min non mi yiɗa probléme o an so tawi probléme min jiɗa ko jokɗum ko faalaɗa ko heɓay ni non kadi nani waɗa mo silde wata silde won Bellete le kono ngani ni nanko ko gonga be do bi jankata ko haari be tutta nan ya jombam ni ko te ni be ko modi naranga asete ka ini jo ta fian ko di jar naranga ko jam kasi ko mi feto kasi ko ni ko nan yadi mi wat angila asiri jomwa mi addiro ya jokki ni ko yasida kala na wadde alaka ala wadde quoi wongo yeti man no waddo wongo yewtira kadi mi andando ande mata anga ya tumo wadde dum kadi amna kadi o bayda wadde afami ka o bayda wadde sai wondo wadde no anda ko bayda wadde sina no simbe adda na ala wadde anda tawti don awa hudi sa ala wadde hudi jo futsume ala wadde hudo jo futsume ala wadde in hakkude ma e Allah an ala wadde ɗi ngoni do go woni yewtude min nayne nyalla woni yewtude so wayne nyalla wono yewtude ko kanduure ne fontayno de aw hida wadde yon du woni hadi wuruda ma dum a hulton du bes da hol dum wala ma joni hudi way ni ko lan an ala wadde dum nela mi ala wadde sa fere yon du wadde sa fere ala ya luttemi si fene ala mi luttemi hon ella ala min tan kida hande hakkunde Allah ko yoda wonde fata mi ƴewata Allah mi hakkunde eka bayda laabi min hande kadi fof mana mbaɗa enquête fima bon adena ñawde aya aroni ke ala din kaya pardon aya aroni ke men ko woni kaya si min bayda andi kaya to da wona ko tawta taala kono acha ni bono ma okay de no faut que s'il te plaît pardon ma okay Ano ni tampar dengan orang. Aku jangan sekali kok. Sela view. Yang satu nasi bincang. Ini ada no mindo mi so kira ni program ni view ini. Sangat tu. Tu faham nak bukan lalu. Iya igoi. Kena tu dah nak cari dulu kena tu. Dah. Oh. Naga bong, na bong. Kau ni jiu makila deh. Ini makila na jiu. Asa kila na jiu dengan anda. Wah, ini dah dingin ni halam nama dewi tu sih, ni nama. Kau engkore. Si sudi magonga kan, arang ni sudi magonga kan tu. Ala ko mi halam na alma, mi ini maya ter kunju, ya ter tu kunju. Hande go. Now I know mo hidu ma, pasal kata wala. Apa konto? Lama kamu di mako? Ming andi. Betul. Andi ni. Mimi fala ke yo tala binyo tuloji. Awadi ko wata ko fok misiki au kipi ko kata ko fok. Awadi ka. Apa na lama betul dawate. Joni no. Oh birdi ko inna no min. Ko may dende mi wata ba mako ko min mako. Anda ko konto, anda ko ba ko ko. Estafam. Ano da holi min yo mesi. Ko min na tama. Ko ya kata ang yon na sir. Hambo.
men seeɗa ta few wonno noon mi yiɗanade ka hunduko ma awa sa wowli ɗum ta ŋaaɓi hunduko ma ko nga haalti kan haala ma moƴƴinima banɗo joni min e makko men seeɗata ɗum ɗo ellalano habbala ɓerdan ɗo woni mi jeejatama ya selmo walla ya jeeja jeejatama ta selmo on ɗon sa immike jokku a anda ko wonno kon avant e nini nagol premier on jombaka nini on jomba nini kono modi makko sinangima o falete ha gouvernement o wata ok on ɗon kala ko fima ko naɓila womi yaha biro ma noon koɓe haalama kon kadi sa ina droit nande par ce que min ɓe yewtila afa min ni ɓe min mi gerdino ma mi ronki jon noon oyen jombama jon ɗa cokki illa min natama yayi modi makko so hoccitima he état fo yejjita e fewi hakkunde mi yata ɗo min natama ya jokki ma ta jokki il faut continuer à faire ta vie c'est ta vie tu comprends moi aussi idem mon grand si on nangima so modi makko nangima illa si modi makko nangima mo ɓi yeewo takko woni grand joma ta yiltode yaw mo ɓi kasilor woni grand joma escorojo o min ɗaɗa hande fima mettitinola neebi ɗugula haade sandamo silan selamo ko mbi huɗaɗo silan selamo allah min kadi ne kala komi ɗaɓɓata abbo mi haalta santamo mi wondiri abo ande kam noon ɗa wonta nembinde la hande kadi piiji ma kono naati yalla andi ɗum ɗaro waɗa forme an aji fof sa jilla batta mi naata la ilaha illallah muhammadu rasulullah ye waɗi joyi karina ami sokkade a foga hande ɗon ɗo kadi Hande ɓaɗeta itu satu wadi yo po ata udah ɗum kono musiba man kero mo ɗaɓa kono waɗi sallallahu alaihi wasallam o ɗo woni arti Allah no hakkunde men sa alaji kono wonɗo remen lawol mistala ewo muslimu immiɗo acciti aynan kenaje ɗumin sellabilla ɓe ƴewanamya jooɗi moƴƴa aussi gaɗa fota biddo familala wala wala cuwa kono ne cuwa yawɗa ɓanala lekki ka lekki o ɗe ɗo honto min tan jeeyanki woni tekkitamaɗe yewte kono namotoɓe kono mamusude wonnam awata nandiyam mi yara ka min ma ko wonde min nandiyam mi yara est ce que ndiyam andi mom Baby. Yeah, come on, yeah, I'm going to go on. Hey. Yeah. Hey.
Asep. Ini agak tak kira di sini apa gaya kan? Aku mau pakai apa? Ini aku ni kan? Asep kan? Hey, Asep. Hey kan, lihat ni kau ni anda. Asep ni. Nanti muncul orang yang tertanpa tidak. Asep. Sai mi lo wolde do halaji go hande ko tawde ene dara min be addata do e dar tele gani la mettitire oya onno jelo yetti gol koy pay ko mi banna ko no dal man no lay ka ko ko ini dia tentang macam apa pula. Mari problem. Ini betul ni saya ni saya tidak ada. Oh dia cakap. Aji, oh dia aji sudah. Ada ni macam tu dalam video kan. Dia ada nama dia. Oh Asep main tergagu terus. Aji cuma. Anto my god, fusik. Kita. Apa itu? Alat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Babi. Macam aja. Babi hari ni nande. Orang lain. Aceh miyoto babi, aceh miyoto. Kau buat. Mila ni nande engwam me jod me jataade. Di jomo ko yo dan jataade ni mi anda. Hande no mi jokkitimo. Ibrahim. Babi aceh Abdurrahim. Mimi yote no minsi okki ko dambu galgota. Ci afalama bare gitude. Yote no minsi okki sede take. wala bagi gol babi. Hakkude ni ande Dengo, pe fada. kamilu ni yen habi. Tahu dek ini terafkar. Tapi tahu apa ya? Kami, dia tahu. Cuman awak akan pakai biru, dia setiap dia.
Yani jakam yani ani kile. Ani. Ama kitumi wale. Ako bisi. Honto. Kulinda sune wa honto. Ambala mi anda masih. Mimi na bidda. Mimi, komen. Wala muka. Honto. Wala muka sa. Honto kasa. Wala tanya. Komi kono. Wala muka sa. Ay kala maka. Sura. Demi yala. No what they are ya kono ndala wadiri. Kitamfi Allah ya. Min ko ba. Fiale ati famu ndi na. Ati famu ndi na. Famu. Min ko ballu ngotu mi marma wadango. Ati tamfi. Elo ko watta. Ati tamfi anda ati tam. Elo ko watta ko. Immo dalu kentu ya hata wa babe ma. Inno jiwo mango maika. Koni atibe. Ko babe mako. That way. Yeah, like. Inga bisuni tahu tuga kuona bila magomba kasama kuna ndio. Kono watta. Ena mo bila mijabala, dia tamu na ndio. Kono fale. Apa lagi nama? Hakuna Allah ekita mi hivi. Nene acha ke mi ota. Allah be fala to sonna yo bay no kono fot. Wi ko di e Tokana kasi. Bita wanda mi. Tepa lora do mo. Allah na wala. Na wala marla. Ma won. Ay no mado de billa wanda ide ya. Hakuni ngalla kan wo. Kan woni wo de den no. Allah walla mi wala. Walla mi wala fa. Awola ka wala ka. Awola ka. Wala. Billa sa wala sa mi. Billa wala. Au kata ora ngala yiren bi. Aha. Stand awola fetin. Wala. Fetin mai ngaw. Ni na wala no jabal an kan wala na mi jabal. Billa sa fet al mi to. Mai kana yeso ba ko ngande to ndar mi anda kama. Nelle ko korinata. Acheni yote fi Allah mwache. Wondir do wondir binde ma. Babe, hakuna ala babe njoki. Assalamu alaikum. Ni ko kana sa. Nani bilote? Yaw de ka ko ni sa do wat do ko wondu don ko mi gayna tan ko ndu wat Kan ko ende biloto ko so ko da Na mai, aku ko inde do fi ko inde ko. ko mai Ngo na mi ngabe tu. Min. Ko na mi de wadi. Ambi ko asre tu. Kanu wadi. Ko ta tu din tau. Na mi de tau. ina na mo jas asia tombo mwangi padi hun ompi Bano kanko ano no dila. Era lo con faccio do. Ni no kamakoto. Bana ni kamakoto. La figo si joma ngala kamakoto no. Aki baba ami mi andi tali makau kaji Mo de itu na mi nganda. Joni esirambe ngari do si fo fi asia ko ma won si pa do ngari ka Ni no na mi de wali. ko la di No dila ko no dila on fami. Abe tumbi yo. o wala di nara on en habai Ambana no Ala je. Hal ko ko misi fo. Ko ro wadi. Acha kenan. ngala wolu No dila. Ko e yo. Pia hino. Pito mama na fisi ala kama. Uone no mitauri mono. bidan hon Ambon. Ai no ti. bidan ko hon to woni Kakawa no ona kubarejwa. Ano no dila ni mitaito no. Pito mama. Asia. Asia. do asia to kama woni to kala nene Mawali to. Ai mo yono to. Ben me joni. Bagini ko ba ko kabe maka mo Esirabe. Hari bine dinande. Be ngwan no jatabe. Kono hari hena na Allah. Nami yani mo de.
hande bi mi yani mo ko mi yani mo acca mi wona ka kita mi wona awa alu joni to min go ko maɓe nin ko ɓawi ala fo mi jetti ɓawma komi jokkitimo ha o naatika o fali ba faɗɗa jako o murtini ɓe gonɗe diwallo hakkude Allah e siraɓe mimi haɓɓoa joni wallahi sama miɗo yiɗi kono kala mi tawaɗan kala kerata mi yani ɗo goɗɗo on jokki nego mari la o yehi o naatika o o jako o murtini ɓe gonɗo min ko min na ɓe ngo murtini mi nani nganina bo tuɓɓoya hita andi ka ko ɗum dawɗo kam ene asiya ka o kaka o mi mbiya hanko mi iwto ɓerɗo kako o ka oɗo ka o o wawi ala fo kanko so jonnama nde on tomo ala fofude kadi oɗo no andati fofi ko hon tomo waɗi woni ɗo busonu mi sikkala ɗum ɗo hakkude ndiyam wonni sakasulaji men acci koko suli ko ɓawi ala fofude siraɓe wallahi siraɓe waɗe jungo yo aɗa teñi ande joddade ande an e yaha joni ha ka mawɓe o ko diwan hay kam wona ni teñi ande fi fureno waari an ko fitteyo omo mayi ala dem asiat mo am o mayi asiat mo am la ilaha illallah na oɗo waari nakani ayam en seeɗi o kala yalanno ko non nde kadi murtaɓe ɓe waɗako ala de ko mi heɓi ko mi heɓi ala ne ko kanko waɗi mo ko mi heɓi yaali ala ko mi heɓi ko mi heɓi ko mi tanta jam yaari waɗa junga fokkiti waɗi waɗe ko torare ndiya ko ɓayi laɓi waɗake makko yettere o ko ɓayi laɓi waɗake makko Yettere mo, ndiya oyi